Bismillah. Debbo ko yumma leñol teddungal yowwon hen on mo teddini debbo aduna e laakare fof naña ko welma hen ko nulaɗo haali ko haqqillaji men yongon hen aljanna ɓiɗɗo e koyɗe yumma nana hen bandiraɗo debbo so yiɗɓe ene limte caggal e heedani hen yummum sukaɓe so gelle weeli aɗa waali hen debbo ko awdi kala jiɗɗo teddude hayso goto yo dañ hen kala seliɗo teddinde debbo hoyre makko jombani hen sabu kala no neɗɗo way woto yejjir reedu wal lumbima hen mbatten haqqillaji ɗi goni so jumre ala hen heewiɗo wiya debbo timmani tawato wonko oñi hen tawa jumre waɗi anda ko waɗi hen kala ko felore mawni yo woɗɗo kaɗɗen hen beele timmude ene woodi e men ɗo debbo ala hen wonko waɗa e debbo ha heewi e gorko endaka hen lebbi 9 ɓiɗɗo haydara anda hen dumpaali e dirtaali fof e reedu aɗa waala hen ɓe mbi ɓiɗɗo ene muusi gorko wonko anda hen tawde ngati were e musde ko debbo waldata hen goram ɓiɗɗo e musde fittandu ene heddo hen debbo e yurminade wonto teddinaka hen duuɓi 2 ngam moynam hay aare endu hebma hen ɗoyli jamma e welde wonko ɓiɗɗo hanma hen debbo waala darade ɓiɗɗo e keeci waala hen nenoyam yaafumi ko mbaɗanɗami ala ko mbawmi yebde ba hen kala nde pinmi duwawu ma mi sertata hen yo gena yaafo jinnaɓe mbeɗa keƴen hen amin amin yaa ko bajjo yiɗi nelaɗo o waɗi leñol men hen ɓiɗɗo debbo kala teddungal aɗa handi hen lamtoro